Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yiɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moniro ɓindu jaydeli moɗon weltare min dañata e huccidde e moon kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccidde e moon e oɗo subaka talata hande koyɗon toon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men dikkaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗon goro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye woni bamou Moussa Niang baba no subaka waɗi alhamdulillah yettude Allah julde rasulu sallallahu alaihi wasallam yettude ganda kay ko yiɓen ko men tawteɓe nder e bawol leydi kala wiide ba libidari saladade ɓuuri firtuɗade en garti huɓtinde oto naati noon tigui ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui ne wayni jayde leydi Sénégal hande ko fandu almudu goto kala nawri koye fannu mo yiɗi fannu ganda ko jangde e oɗon fannu dawrugol ɗeɗon fannuji kala Aissata Ndiaye kanƴi fo ɗe tawe nde jayde leydi Sénégal jayde gendire le soleil udditidama le soleil national ɓe gatti ganda koye oɗon accord walla mbiyen ɗeɗon cifodirɗe ganda kay laamu leydi Sénégal waddi ɗum e ɗiɗon syndicat ji tambiji jangde leydi Sénégal SAEMS comme QSEMS ɓe mbi ko kañumen tigui ma ciif e ñalawma hande o wiide ɓeɗon jaydenkoɓe le soleil ko wona ɗum ko kay ɓe garti e natal on gorko mo ganduɗa wiyete ko Pape Diop ambassadeur Sénégal to Pologne kam e Ukraine e wiide makko noon ganda ko kala ɓeɗɗo Sénégal naji gonno toon kañumen kala ma mbaɗe rapatrié so tawi tigui ganda haaji ɗo Allah ɗin ko kungi makko en tawi jaahe ellode ɗaɓo nden jayde le soleil jayde enquête koloski enquête ɓe gaari koye natal on gorko mo ganduɗa ko Imam Lamine Sall baɗowo émission to Walfadjri ɓe mbi ko la cohésion en danger on ko ganduɗa ko tawnoɗo e nder leydi Sénégal dialogue islamo chrétienne ɓen ɓe ganduɗa ko jaggodiral tingal kono de oɗon nde waɗi oɗon émission to Walfadjri yiyama hen ganduɗa ko konguɗi kantoriɗi ɗi ganduɗa kay ganduɗa ko betti ko heeɓe mbi ko la sortie inconséquente d'Imam Sall woni noon hunde nde ganduɗa ko fanniyankoɓe leydi Sénégal fanniyankoɓe diine jonna ɗum kono kay jonnan tigui ɗin kongi ɗo suuti ɗumen tawi hellode ɗemo neeɓo ha jooɓo nden jayna enquête demgal nettato jayde quotidien le quotidien ɓe mbi ko retrouvaille hakkude socialiste victoire de Yewwi à Dakar ene wayno noon ɓe jiitodiri no hanni hakkude tigui kamɓe l'élégance de Cheikh a Khalifa ene wayno noon ko président Khalifa Sall gagni ɗo e Dakar walla mbiyen Yewwi Askan woɗude tigui Barthélémy Dias foof noon ko landamaɓe kaɗon wota ɓe wi noon ko ɓe miijoto ha joni gam kay rentidide ganduɗa ko oɗon famille socialiste kala beele deɓe kepta ganduɗa kay ɗeɗon dolle ɓe kuɓno ɗeɗon dolle nde ɓe joguino ɗum ne tawi ganduɗa kay hella sappo e ɗiɗi nden jayde caggal kana ɓe garti ganduɗa ko ɗiɗon kongi on imam to Walfadjri ɓe mbi ko l'église exige ganduɗa koy ko des excuses publiques yo kanko yo aro yafno ɗum de woni koɓe jiiɗi kamɓe ɓe no ganduɗa ko isankoɓe leydi Sénégal jayde las ɓe gaari koye natal makko kanko e horejo Union africaine horejo leydi Sénégal le président Macky Sall watti tigui racisme contre les africains à la frontière ukrainienne ene wayno noon ganduɗa ko ɗen caɗele tawte to Ukraine hakkude ganduɗa kay ko leydi ganduɗa kay ko Russie endi mabɓe ene wayno noon horejo leydi président Macky Sall yonnani ɗum noon woni sababu de ganduɗa tigui o waɗi erango faade ɓen kala ɗum ne tawi nder hello jeeɗiɗo nde ɗon jayde las caggal kana ɓe gatti e ganduɗa kay oɗon ganduɗa ko rapport GIEC changement climatique ganduɗa ti ko taaridi men waylo teskade hen e ɓen ɓe ganduɗa ko tambiɓe oɗon fannu e bangal ndeɗon fedde gotago windere organisation des nations unies kañumen kala ganduɗa ko mbaɗi prédire ɗum ko wiyete apocalypse ganduɗa kay ko yoora taw kay ko laggal yitaki hayno ko Aissata Ndiaye ɗum woni ko tawte nder jayde las jayde futur média l'observateur ɓe gaari koye natal on chef de protocole to galle lamorgo ngo pare présidentiel o goɗɗon gorko mo ganduɗa ko Mamadou Ndiaye holi kanko kono kay hollo gonnoɗomo ganduɗa kay ko cuhaho makko e ko ɓurno yidde to rewi kono kay haw yettiɗo holi kanko mo ganduɗa kay ma ƴetti walla mbiyen ƴetti fonction ganduɗa kay jooɗima e oɗon protocole hanki o tigui ɓe garte makko ɗum ne tawi nder hello tataɓo ndeɗon jandi l'observateur ko natal makko ɓe gardini caggal kan ɓe garti ganduɗa kay oɗon famille to Thiès mo ganduɗa tigui foɗodirannoɓe guel ɗon cuhlel gurel guel duuɓi sappo e ɗiɗi ɓe mbi ko jonde yummol guel cuhlel gurel andama tigui hol gonɗo yummiraɗo tigui rigui o ɗum ne tawi nder jande yusmaji guel jayde besbi le jour ɓe garti koye ɗiɗon gomuji ganduɗa ko syndicat d'enseignants G7 G20 G5 ɓe mbi ko les germes de la division ene wayno noon ganduɗa ko ɗeɗon caɗele teskade hen ɓe yiɗɓe ruttade ɓe to jiiɗa ruttade walla men ɓe yiɗɓe oppude oɗon grève ɓe to kay jiiɗa yaltir caggal to Thiès kam e Rufisque oɗon QSEMS kam e SAEMS ene jiiɗi tigui ruttade jangguini hay ɓeɗon sukaɓe no hanniri kono ɗiɗon lidderaji ganduɗa ko mbaɗi prononcé walla mbiyen ma mbadda prononcé jeudi oɗon G20 tentini tigui ganduɗa ko un nouveau plan d'action ganduɗa kay kono kay ene joofi oɗon nguɗon gomu G7 ɗum ne tawi nder hello nayaɓo ndeɗon jani besbi le jour maître Moussa Sarr alhaali procès en appel oɗon ganduɗa koye ko client makko imam Ndaw kañum tigui waɗama acquitté définitivement ene wayno noon jumngu laamu ngu ummiɓe makko ha laaɓi walla mbiyan
o laaɓi cer e oɗon haali mo tumuno Gaynde Vox Populi ari koye natal makko on image ganduɗa kayya ko gorko mo wal fajiri Imam Salla mo ganduɗa tigi waɗi dérapage ganduɗa kay koye nder plateau tigi walla mbiyen e nder oɗon émission muɗuminanno caggal sudde kongi fa kantoride fade tigi Sénégalkoɓe noɓe mbiri ko ƴattoje tigi o waɗi amalgame sans fondement et des propos d'une rare violence agressive ko ɗum noon de woni ko teska e makko woni sababu noon ganduɗa kay ko wal fajiri waɗe mise en demeure Aissata Ndiaye ɗum ne tawi nder hello tatawo nden jeyde Vox Pop caggal kamɓe ngari e natal makko kanko président Macky Sall e ɓen sukaɓe walla mbiyen ɓesgu Afrique waɗaɓe bloqué to frontiére kerol leydi Ukraine ene wayno noon woni hunde nde yonnani kanko e fakki kala kamɓe kala ɓe kolliti mettere mabɓe ñeññere mabɓe oɗon halka jayde les échos ɓe ngari koye oɗon expert ganduɗa kay ko blocage et des élections adjoint mairie de ville mo Guédiawaye ene wayno noon expert en décentralisation oɗon gorko wiyete ko Aliou Souaré soutien kongi hollire tigui ganduɗa so tawi oɗon bureau municipal kañum bureau municipal o foof woni contre walla mbiyen yadane Ahmed Aïdara oɗon loi noon ene hokki Ahmed Aïdara wadde dirigé ndiɗon mairie ganduɗa kono wela ino welda o wi ko oɗon nouvelle réforme ganduɗa kay maire oɗon wonti organe exécutif adjoint ngaji ganduɗa kay ko kañumen ko assisté rek mbawi wadde e nder oɗon mission wadde men adjoint ngaji ngala doole e wiide Aliou no soirée caggal kanɓe gartiya e ɗo e balɗe ko ganduɗa yimɓe haqqillaji ɗen dutto e ɗiɗon événement mois de mars wonno ko ñande le 2 Aissata Ndiaye e lewru rawane nduɗo lewru ni mars Sénégal ne wulno jew ɗum saabo saabi Amnesty International waɗi exiger la lumière e ɓeɗon sappo e nayo ganduɗa ko wasnoɓe pittale mumen et les émeutes de mars 2021 pétition no waɗama lancé ONG on darni ɗum ɗon responsable du crime ɓeɗon kala mo mbaɗe traduire en justice maître Malick Sall garde des sceaux waɗa interpellé oɗon haali ɗum ne tawi nder hello jew nden jandi les échos jande star coftal ɓalli uddata ko noon tigui Natal Edouard Mendy le gardien des Blues de Chelsea kono gardien équipe guendijo leydi Sénégal ɓe mbi ko monstrueux face à Liverpool en League Cup Mendy la double parade qui a émerveillé toute l'Angleterre ene wayno noon caggal nde Nabil Keita tiri oɗon frappe tel Aissata Ndiaye Mendy waɗi ɗum arrêté kono kay arti e koyɗe Sadio Mané ne fonno loggude cahuji Mendy kadi waɗi ɗum arrêté ɓe mbi ko double parade mo ganduɗa tigi waɗi enjoyé toute l'Europe kono kay waɗi fierté toute une nation sénégalaise par ce que sa yi ɓi leydi ma ɓi ganduɗa kay ko Sénégal naajo ene waɗa golle fayde caggal leydi ha Europe ne wullu ɗum wadde men gula goko ɗo tigi idoro ɗum wonno ko tawete nder kala gaddine jaydeji leydi Sénégal non tigi Baba Moussa udditen hello wongo garen noon hande kalen tan egi ko mbiyannoɗen joni ko woni ɗemgal nettato Moussa Niang saabu neɗɗo saaha foof aɗa wawi wonde haalde kono ko wiyete ñande fo so neɗɗo ne haala yo ardin haqqille muɗum Moussa Niang saabu konnguɗi ganda so jalti tan ina hulɓini seeɗa saabu hande ma heɓa mbima taw ko wi walla no wiri kono konnguɗi ɗi ko ƴettude tan ko banggal franc-maçon o nanni ɗum wiide kañum e banggal diine Isa wiyetede diine catholique e kadi ɓeɓe ganda kamɓe goni ɓe gona julɓe foof koɓe gotum te ayi Moussa Niang neɗɗo sa nani hunde hoton nan tel tan mbiya heeli sa nani hunde losku Moussa Niang ha ganda ko kalta ko holɗum loskude nde woni Moussa Niang sa nani franc-maçon namdo ko woni franc-maçon holli daraniɓe franc-maçon yagal e holno franc-maçon yarata Moussa Niang franc-maçon Allah jippinanani ɗum hande ko wiyete ko deftere te diine nelaɗo Allah Isa koko dañi deftere muɗum diine ɓe ganda kamɓe goni juif uji kamɓe jeeyi Torah te ko Allah jippini ɗum Moussa kadi diine meɗen woni l'islam woni gadiɗo kañum adi kañum wattidi woni l'islam kañum woni alquranul karim neɗɗo noon a tumnata ko tan e banggue goto mbiya ko heddi ko a janggata ɗum surtout sa nani ko ganda ko kañum koko bonnata aduna saabu ina anda banggal franc-maçon kam wona ko fewdata aduna Moussa Niang hande kañum bonni ko heewi e nder aduna o so ɗum ɗon noon kadi ruttama ena ƴette diine janano kadi wadde hen te ko Allah wi lakkum dinukum waliya din Moussa Niang woni goto fof yo rew diine muɗum Moussa Niang hoto hay goto ƴettu ɗemgal muɗum haala ko boni diine goɗɗo o tawde noon ko Allah windi e deftere muɗum goto fof yo rew diine muɗum Moussa Niang ngal ɗon banggal yo woppite hakkille no fewi no fewi no fewi hade neɗɗo haalde hade neɗɗo addude haqqille muɗum walla hade neɗɗo addude ko ganda kañum woni wuyamo Moussa Niang ko noon tigui ene wayno ganduɗa ko jumre mawde woni nde waɗi saabu ganduɗa komo wi Sénégal kam
alandi ɗo ko wiyama dialogue islamo-chrétien ɓe ganduɗa tigi waɗama initié par ceerno Seydou Nourou Tall enen laya ha mam daba hen yanti en woni sababu ni ganduɗa ko kiilagal mum e Yacine Thiandoum ganduɗa ko Yacine Thiandoum ko cardinal ɗo e nder Dakar mais ganduɗa ko sa darima kanko e mam daba ndiyam sorata hakkude mabɓe waɗi ɗum gonda ko o no mbiɗa ni lahum dine ko wali dine waɗi ɗum ko gonda ko ɗum ko pactaji walla mbiyen ɗeɗon cifodiri accord aji ɗeɓe cifodiri ɗum saabi ganduɗa ko stabilité e nder Sénégal ɗum saabi jaam teskaɗo par ce que quand jiiɗa ɗi yiya ganduɗa ko guerre inter ethnique walla guerre inter religion mais ko ɗo a meeɗa yiide inter ethnique a meeɗa yi religion par ce que to banggue ethnie ɗo il y a des bases très solides woni ko denɗiragu yano en e gueɗe mbaɗ noon hakkude jolfuɓe haalpulareɓe e nder haalpulareɓe koye mumen donc wona ganduɗa ko pour waɗa hen probléme bon voilà wona hunde weɓat mais ko ɗi kongi mbawi wadde la cohésion en danger no wi jeynenkoɓe enquête c'est que bon voilà wona kongi cohlaɗi en ce moment ganduɗa ko wona kongi cohlaɗi e oɗo saaha sa daari mi sikku ganduɗa saɗa haala franc-maçonnerie bon voilà a yi ha un certain moment a waɗi énuméré Issa en koɓe gana mi sikku kadi juumata par ce que Masjid Dajjal hoore mum ko Issa waɗata ɗum jippade ganduɗa koye juma Jérusalem artude ganduɗa koye gueɗe mbaɗ noon donc mi sikku minen ɓe janggani alɓurannaɓe holkomin ganden franchement ko wayni en jiiɗa ko ɗum yiide e nder leydi Sénégal non tigui Moussa Niang koko wiyete ko tan tawde noon o yafnima neɗɗo ina juuma kono so yafnima kadi yo famire noon te kadi ɓe ganda ko konngol neɗɗo goto ɓe mbasa wadde ɗum généralisé e julɓe foof ha wiya kamɓene ɓe mbiya aɓe cuuta konngudi goɗɗi aɓe pawa ɗum e ko way noon saabu so ɓooyi tan joftodiral to dañi fof Moussa Niang moƴƴata wadde kamɓene ɓe pamira noon tan tawde o yafnima ɓe dutto ɓe jaafomo kamɓe Walfadjri to émission dañno to ko jumre tan te so Moussa Niang so jumre ari hay goto wawa hen haydara han kadi koko ganda yettima tan yettima kanko joɗinoɗo mo waddanno émission o yiiɗi tajde mo kono kadi kankone amo yaade hakkille makko wiyata ko woppimo haali saabu so konngol ko ndiyam so ruufi hoccata ko Moussa Niang ko ɗum ɗon woni ɗon kamɓe Walfadjri ɓe jafnima kanko imam o yafnima yoɓe pamir noon o yaafe Moussa Niang ande enen fof ken toñoɓe eɗen jafno te kala ko jafniɗen yo Allah yaafo en ɗum Moussa Niang c'est très important ko noon tigui eɗen ñaago rek bon stabilité jaam tawte ɗo nder leydi Sénégal yo duumo yo ɓooy yo jokku ganduɗa ɗum tigui yiya noon tigui ɗi konngudi guddirten Rewɓe ndu jayndeli meɗen e oɗo subaka talata hande ko tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno bamo Moussa Niang heɗen en e banggal caméra o Mansour Sow alias Thiat Ibrahima Thiombani Mamadou Cissé